Ñande Njaslaare, 6 Jolal 2024. Caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisal ngoni e mum o, ina hawre alarba 3 hoddayru 1446 fergo, ñande malaande e men. Kettoɗen Law Gure Fulfulde TV. Jokkol ɗiɗi. Hoolaare bonataa ɗo janfo tawaaka. Ndeen cafroowo o yii kayitaaji ɗi tan, ina heppa ko gaynata golle, ina nodda musiɗɗo mum. Sehilam, hannde ko mi mugaaɗo, kono ar potten galle, sabu ko njiimi hannde ko haalotaako e noddirgel. Ar jooni jooni galle. Ko nii tan woni musiɗɗo makko o, kañum ne haftii tiindii galle maɓɓe. Ina heppa kañum ne ko naatata galle wiya, "Yaaw e yam sehilam, kori ko jam?" O jaabtii o wii, "Wonaa jam kay, ndeke worɓe ngalaa hoolaare." O wii, "Ko kewi kadi, haalanan mi tampii. Aɗa anndi ndeke joom galle ma o ina jogii debbo goɗɗo." O wii, "Woto happu mo, o suusaa ɗum kay. Ko miin wii ma noon. Hannde won debbo jibinɗo e juuɗam, ko kanko woni baamum ɓinngel ngel. So a yiɗi ni, mi hollu ma foto kayitaaji ɓinngel ngel." Ko e sawtowol daaroggal yontaaɓe si mo Ñaabine Tule Oole, Teŋella Njaay mo Juude Jeeri, e Weleende Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji. Law Gure Fulfulde TV wiyan, alaa leñol ɓurngol leñol gonngol, alaa ɗemngal ɓurngal ɗemngal. Woodi tan ko leñol, ɗemngal ngal sagataaɓe mum ndarii, cirŋinii ngam ɓamtaare mumen. Yo jam ñallu, saroo e adunaaru ndu kala.